jaam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jolsar en garti hande oɗo ñalawma altine awre 12 lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi 17 août 2024 aadi hakkunde yiɗɓe Elhadji Baba Baydy Mal e dande leñol to Cincinnati. Biyeji meɗen ko ni cifori billet simple o ko $70, billet VIP o ko $100. jiɗɗo heɓde ticket kala so tawi ko Cincinnati ene wawi jokkodirde e boutique Adama Ba woni teddungal Fouta walla boutique Adama Sall woni African Market. So tawi noon ko e nder Columbus ko boutique Sido walla boutique Diallo. So ɗum ala jiɗɗo ticket kala yo jokkodir e Abdourahmane Diallo, Adama Dat, Amadou Hamad So walla Baba Goube ko ɓen kalfina biyeji ɗi. Bandiraɓe musidɓe e yiɗɓe hotomo luuta hotomo dartana oɗo jamma hakkunde Elhadji Baba Baydy Mal e sehinaɓe e yiɗɓe tawi ko e nder Cincinnati. habaruji meɗen puɗɗoɗen ko États-Unis ɗum noon en wayni ko campagne électoral hakkude kamɓe républicain e démocrate ha koko woni koye vitesse muɗum en wayno ɗeɗo balɗe tati ɓennude hono kanko Donald Trump walla campagne mabɓe kamɓe républicain ji e ɓen gullitoɓe mi wonde ko habaruji mabɓe walla ko gueɗe mabɓe won document ji mabɓe ene wayno haakoji naati ɗum noon ko yimɓe naatoɓe internet ene ƴefta kaaki yimɓe ene wayno ko oɗo sa joni ɓe takki ko yimɓe joguiɓe karallagal ko fati internet jeeyaɓe toon to Iran ɗum noon siftini toon koye hitande ujunnaji 2016 hono kanko Donald Trump kadi o darinoma e nder campagne makko o noddi rusinaɓe yo mbawa yande email aji mo kanko Hillary Clinton oɗon saha fuɗɗodira ko Hillary Clinton. Russia, if you're listening, I hope you're able to find the 30,000 emails that are missing. Donc ɗum ɗo ko kanko Donald Trump e hitande ujunnaji 16 kanko wiyanno onde Russie no so tawi ne heeɗimo yo wawi yitude email aji hono kanko Hillary Clinton. ɗum noon ko Hillary Clinton oɗon saha takkuno ko wonde ko probléme hakkude Europe walla hakkude yimɓe otan e Libye won email aji ɗi o nelduno email aji ɗi henno o neldi ɗum to fotani neldude donc ɗum woni email aji ɗi jaltina e campagne mabɓe hitande ujunnaji 16 caggal muɗum kadi kanko Donald Trump e wanni ko nde email aji ɗi jaltinade o yinomo kadi omo yetta WikiLeaks ko kañumen jaltinaɗe. Donc omo jogui kayitaji WikiLeaks winduno ɗum noon ko email aji Hillary Clinton caɗele mawɗe donc ene wayno ko oɗo sa joni hono kamɓe galleji jeydiyankoji kewɗi nana kanko ne jaltina ɗiɗon vidéo ji ne gultinamo pourquoi nden mo weltino wonde email aji walla document ji démocrate en jiitanoma walla mbaɗɗanoma public joni noon kanko mono wayso hayso ko document goto walla email goto mum goto e liggotoɓe makko yaltina waɗa ɗum e public ɗum woni ko waytoto ko jiida e ɗum ɗon e wayno ko ɓuuri lawdemo kanko Donald Trump oɗo saha joni ene wayno ko tungnade sondage uji jaltuɗi en taw kadi jaltini ɗum ko kanko John King toon to CNN ene wayno tungnade kadi e poluji kewɗi ndenduɗi oɗo saha joni mbi wonde ko hande oɗo ñalawma hande lewru août ene wayno so wotiji mbaɗama hande hono Kamala Harris toon to Pennsylvania ko 46-44 ɗum noon faveur Kamala Michigan 48-43 faveur Kamala, Wisconsin 49-43 ko ɗum ɗo enne ɗiɗon chiffre uji noon laayimo kanko Donald Trump e kadi e nder habaruji cakkitiɗi henna surtout henna toon to Ohio surtout ko état mo ganduɗa gandira toujours ko républicain hawnaki kadi ene wayno ko chiffre uji hakkude mabɓe kamɓe démocrate en e républicain ene wayno wasa mawnude no fewi ko ɗum woni ko jeeya e ko laayimo kanko Donald Trump ko jiita ɗum ɗon hono kanko Donald Trump kadi o fottino hande toon e jeyɗo Twitter walla jeyɗo joni X hono Elon Musk ɗum noon ko kañum invinnomo pour waɗanamo entretien taw ko gratuit Elon Musk noon siftini ɗon ko kañum ko sipportuɗomo kanko Donald Trump e kadi ene wayno ko pour makko ko haala Elon Musk ɗamini so tawi Donald Trump gagnima woteji ɗi wonti président kañum hoore mum ma daña
geɗe kewɗe ustune e muɗum surtout e taxe uji muɗum walla impôt ji mo ɗi yoɓata auto ji ɗi fewnata ɗi kadi ma dañ yeyde auto ji kewɗi taw ko auto ji électrique ko ɗum waɗi noon woni kanko Elon Musk o inviti hannde hono Donald Trump d' abord ko teskita tan ene wayno ko entretien maɓɓe waɗi kene woni heure uji ɗiɗi kono waɗi caɗele technique seeɗa ko mbiyata glitch kono noon ene wayno ko nde ɓe puɗɗi nde en hadde maɓe gasnude hono kanko Donald Trump wiyomo ɗamini wonde ko ɗon plateforme ɗo invita ɗo en mo Elon Musk je biyeteɗo X o hawnaki ken wona tuggi 60 ha 70 million neɗɗo ma wawa heɗademo kono noon ene caggal nde ɓe gasidi walla hade maɓe gasnude ko teskita tan ko yeeɓi walla ko heeɗi entretien makko wonande wonɓe X million e piccal tesi ɗum woni ko heeɗima ko jiida ɗum ɗon kamɓe banggue démocrate ene wayno ko kanko Kamala Harris e kanko kadi gouverneur Walz ene wayno ko ɓen koɗɗintini ha hande sirginade eɓen continue hande kadi jirwinde campagne mabɓe oɗo sadio ɓe goni ko fewnitade pour convention mabɓe mbaɗo toon to Chicago hakkude tuggi 19 ha yettanma nogas e tesi lewru nduɗo hadde ɗum ɗo en ɗamina hono kanko Kamala Harris e kanko président Joe Biden kadi maɓe mbaddu ñalawmaji ɓe jillo won leyɗele won surtout toon to Maryland kadi kanko président Joe Biden kadi mo wadde campagne e gouverneur mo Pennsylvania hono Josh Shapiro ɗum noon ko ƴeewde wallude campagne surtout toon to Pennsylvania ko fate koɓe jogori wadde kamɓe ɗiɗo kanko Kamala Harris e kanko Trump e tugnade kadi e habaruji jaltuɗi e campagne uji mabɓe kamɓe ɗiɗo fof ɓe mbi wonde ko so tawi ɓe laamima ɓe guittu impôt ji baɗɗoteneɗe ko wiyete commission ngaji ɗum noon ko yimɓe commission ngaji ko noon tan mbiri kono e wayno ko kanko Kamala Harris caggal nde wari nde o wi wonde commission ngaji ɗiɗo noon ko yimɓe tan wonɓe e nokkuji ɗo ñamde woni ɗon donc servoɓe tugnade ko haalano guilaɗen hono kanko Trump commission ngaji ɗi haalata ɗi ene wayno ko hay joguiɓe compagnie ji mawɗi ko wayno milliard uji e ɗum ɗon inen commission ngaji ne mbawno wallude ɗumen kono e wayno Kamala Harris kañum ko ɗum woni ko sali o sali wonde ko kala ko woni joguiɓe kalis potani ni rokkede ko wiyete en ustinede impôt ji men sago noon surtout rokkede wiyede wonde kala commission ngaji ne jogui impôt ji ngala hen siftinde on tan ko joguiɓe ardiɓe compagnie ji mawɗi ene heewi koɓe joɓete ko hen saji ɓe joɓete ko commission ngaji ɗum woni ko hebbinde kalisaji mabɓe ɗiɗon commission ngaji noon so tawi kadi wiyama impôt ji mbattaki hen ene wayno ko ɗum woni ko démocrate en calli ha hande ko fate ka campagne électoral hakkude mabɓe kamɓe surtout ko fate e ngaalu ene wayno ko mbiyata ko siftinde on tan ene wayno ko kamɓe républicain ji mbiyata wonde ko inflation gonɗo États-Unis ɗum noon gurdam ɗam no wayi tiddini e prix ji ɗi no mbayi cherde ni ene wayno ko sibabude makko kanko président Joe Biden kono noon ko so ƴeewama e wayno ko sondage uji mbaɗaɗi hannde surtout yen hakkude makko kanko Kamala Harris hakkude makko kanko ancien président Donald Trump Kamala Harris dokka joni 42% contre 41%. Donc ene wayno ko tugnade tan e ko plan ji mabɓe ɓe puɗɗi yaltinde en oɗo sondage holli wonde ko américain ko ɓuuri hen hewde ene wayno ɓuuri hoolade ko kanko Kamala Harris mo watta ligguey ɓurɗo moƴƴude ko fati économie ko jiida e ɗum ene wayno ko mennoɗo wonde hono speaker de house hono Kevin McCarthy ene wayno ko gonɗo jaltuɗo oɗo sadio goppude ligguey mum si babude haareji gonɗi hakkude mabɓe o ari toon to Fox and o wi wonde ko kono Donald Trump ene wawi so tawi ne yiiɗi wadde campagne mum moƴƴi yo nattu ko wullito enne wonde e kañum ɓuuri hewde yimɓe walla ko e ɓuuri hewde yimɓe walla ko kañum hoore mum ene tooña hono Kamala Harris wonde nde wonno procureur toon to Californie walla gueɗe mbaɗ noon Donald Trump foti haalde ko gueɗe ɗe ganduɗa so tawi Kamala Harris ari holko jogori wadde surtout ene haala gueɗe ɗe waɗi ɗe ene par ce que kañum woni mawɗo Sénat e kadi kala ko fati inflation kala ko facture gaddaɗo ko kañum woni ballo démocrate ɗum noon e wayno ko firtini siftinde on tan ko kanko Donald Trump oɗo dumunde fof kadi walla ɗeɗo balɗe kadi ɓennude omona haala mo wiye wonde ko ene wayno ko yimɓe arnoɓe jaɓɓade Kamala Harris toon to Pennsylvania toon to Michigan toon to Arizona e toon kadi to Nevada ene wayno ko kanko Kamala Harris campagne makko hutori ko karallagal ko mbiyata e intelligence artificielle ɓeydude hen yimɓe taw wona yimɓe gongira e gonga e ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa en caggal nde ɗum haalande ne haraleɓe surtout média ji ɗi ganduɗa en taw ko mbiyata débrouille uji jaltini preuve aji muɗum jaltini kadi ni hay yimɓe ɓe ganduɗa réel taw ko wonnoɓe toon donc ene wayno ko ɗum woni kanko Kevin McCarthy o wi ko ɗeɗo gueɗe omo jogorani wallude Trump e campagne muɗum ɗum noon ko hunde fof ko hollude tan hol laware Trump jogui joni oɗo saaha joni ko fate campagne muɗum
toon to Palestine hare wonde hakkunde Israel Hamas ha hande ronkama yo darto ɗum noon ko caggal kadi ken woni joni lebbi sappo hono kamɓe Israel eɓe continue wawde neldude toon bomboji ɗum noon ko caggal nde kamɓe Hamas ɓe jalno toon to Israel ñande 7 lewru octobre ɓe mbari ken woni ujunere temedde ɗiɗi neɗɗo ene wayno ko guilden Israel nan continue hare muɗum ko yalte kiiɗe hono ko leyɗele tati donc Grande-Bretagne France e Angleterre kañum hen koyemen bindi lettre goto e lettre o kadi ɓe mbi wonde ko hankadi ko alay sago ɗo ko yaaci no nannodiral dañe hakkunde kamɓe Israel naaɓe kamɓe Hamas pour beele guerre on darto toon ɗum ɗon kadi yalti koye lettre mo minnoɓe mbi ɓe jetti hen surtout en hono gardiɗo leydi Qatar biyete Cheikh Tamim El Hamad gardiɗo leydi Égypte hono président Sisi e kanko kadi président Biden gardiɗo leydi États-Unis surtout en jokkodiral ngal ɓe mbaɗi walla délégation ngaji mabɓe ɗo ɓe continue pour wiide wonde ko yo hare nde darto toon ko sakkiti ko noon e wayno Hamas kañum hoore mum wi wonde ko ala e kaldigal pour yo guerre dacco illa so tawi ko plan mo kanko président Joe Biden o propose noon ɗum noon e wayno ko Israel tugnade kadi faama kanko surtout Benjamin Netanyahu ɓe jaɓani taw ko huccitande ɗum ɗon ko faama hande hono kamɓe Israel naaɓe avion ngaji mabɓe kadi neldi kayitaji ummade dow weeyo surtout en nokku toon to Gaza surtout biyata Yunus pour wiide yimɓe wonɓe toon ɓe yo jaltu ko yaaci ngumo oɗon nokku ɗum noon kadi en wayno koɓe ne continue neldude bombardement ji mabɓe ɗum ɗon ene jeeya noon e gueɗe ɗe ganduɗa Hamas oɗo saha joni en wi wonde ko andani hol kaldigal ngal no jogori wade surtout kadi tawde ko teskira e aduna he kamɓe Israel naaɓe eɓene ndewe e yimɓe ɓe kaldata ɓe eɓe continue eɓe mbala ɗumen hay sindu ko ɓeɗon kadi woni délégation ngaji mabɓe poti haldude ko wawi wonde fof ene wayno ko hare nde fuɗɗi toon ko ene wayno Palestine naaɓe maayaɓe yettima joni ken wona 39 ujunere temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗo neɗɗo ɗum noon kadi taw ko ɓuuri hen hewde kadi ko famira ko sukaɓe e rewɓe ko ɓuuri ɗoɓe kamɓe Israel ɗoɓe neldata bombuji mabɓe ha hande tugnade kadi e radio France International ko nokkuji ko wayno école aji ko wayno hôpital uji e kadi ko nokkuji ɗi ganduɗa en ɗoɓe mbiyata yimɓeɓe yo dok cornoyo ɓe gabbino ɗumen toon bombuji donc ɗon yarte ha hande en ɗamina noon surtout tawde ɓeɗo en ko wayno Allemagne en ko wayno Angleterre ko wayno France e ko wayno États-Unis ko leyɗele ganduɗa kañum ɓuuri wadde rokkude Israel kala ko fati en kaɓɓirde kala ko fati kadi balle tawde ko kañumen gummini ɗum joni yo haala ka darto ha nakima ɗum ɗon wawa wallude jaam dañe toon ko sakkiti kono ene wayno ko ɗeɗo leyɗele kadi surtout États-Unis e kamɓe kadi Égypte e kamɓe kadi Qatar ɓe mbaɗi ɗaɓɓade mawde fade Iran kala peeje ɗe jogui pour le moment pour hoto witade winene watto Israel ne bombarde ɗum caggal nde Israel takka wonde ko kañum wari goto e ardunoɓe Hamas toon to Téhéran eɓe ñaguima ɗum ɓe mbi kolko Iran yiiɗi wadde yo pour le moment yo hayto yo dartin pour hoto guerre o ɓeydade yaaji e kadi beele nannodiral jaam ne dañe toon to Gaza habaruji men international hande toon to Sénégal e tugnade kadi e habaruji bindaɗi toon de Sénéweb hono kanko Oumou Diallo on ko woni yummum Mariame Faye Sall gonnoɗo premiére dame toon Sénégal joom suudu Macky Sall ene wayno ko kanko hoore makko convocama toon to gendarmerie pour mbiyata recherche ɗum noon tugnade ko noɓe kalirni kanko hoore makko no noddira toon ko kanko e ɓii ko biyeteɗo Adama Faye kamɓe fof ɓe nodda ko sibabunde patuɗo henne e terrain ngaji ɗum noon e tugnade ha hande journal o no wiri journal biyeteɗo Le Quotidien no wiri wonde ko famille makko kanko Oumou Diallo ɗum noon yummo Mariame Faye ene haalino gendarmerie ji mbi wonde ko kanko hoore makko ko e hewani cellal oɗo saha joni donc wawa arde en personne notade ko wayni hen ɗum noon kadi tugnade noɓe kalirni kadi ene wayno ko notugol makko toon wona lawol goto tan ari ha nayki ko enquête o ko juuto andaka noon holde daɗo wonno kono noon e wayno ko gendarmerie no jabtiri wi wonde ko hay sindo rokkete o addante plate salade o nototo ɗum noon firti tan wonde ko soit o ara o adda koyɗe makko walla kanko hoore makko ɓe jaaha ɓe kaɓɓoyamo walla ɓe ƴeftoyamo ɓe naggam ɓe gaddamo ɗum noon ko hunde kadi ko développement mawɗo wonande toon to Sénégal surtout tawde kadi ko famille kanko Macky Sall tawde ko famille Essi ko famille joom suudu makko ɗum noon ko habaruji gumriɗi toon to Sénégal hande toon Sénégal ene wayno ko jaydi galleji jaydiyankoji ko ɓuuri hen hewde ɗi wona laamu ko janggo ko ene wayno ko kaɓɓoto
juuɗe mumen ɗum noon ko grève ngoni ɗum ɗo fof noon ko caɗele garɗe caggal nde kamɓe laamu kesungu e tunnade kadi noɓe kaalir kamɓe mbi wonde ko ɓe ngari ko ustude caɗele ko fate basal ko fate kadi bonnude jawdi ɗum noon e nder bonnude jawdi nde ɓe mbaɗi ndeɓe gaddindi ɓe kaalin hen gueɗe ɗe ganduɗa galleji jeydiyankoji kewɗe ne ballata noon taw ko laamu wallano ɗumen pour wawde wadde opération ngaji men walla galleji jeydiyankoji kewɗi dewatanoɗi kalis ɗum noon ko guila e facture aji men guila e courant en e gueɗe mbaɗe noon taw ne laamu ne wallano ɗumen yaafo ɗumen ɗum noon e wayno kamɓe ɓe guitti ɗum noon e ɗum noon kadi e tugnade kadi e won galleji jeydiyankoɓe no kaaliri kadi mbi wonde ko kamɓe laamu ngo kadi ndeɓe gari nde kadi hay contrat ji ɗi ganduɗa en nanodiral gonnogal hakkude compagnie ji mawɗi walla société ji walla joom business en joguino pour kamɓe ɗiɗon galleji jeydiyankoji ɓe mbaɗa publicité ɓe daña hen ene wayno laamu ngu ko ari ko kadi ko itti ɗum noon ko hawni hen tan ko so tawi ɓeɗon ɗo keɓanno kalis ɗo a mumti ɗum e kadi a rokkata ɗumen kalis e wiyede kadi kañumen koyemin yo job kalis aji ndewtano walla yo job impôt ji ɗum ko hunde sattude wonande ɗiɗo galleji jeydiyankoji kadi won galleji kadi jeydiyankoji journaux ji ɓe mbawino kadi kamɓe laamu ngu yande e compte uji men bancaire pour wiide wonde won kalisaji jogui toon wona kalisaji keɓaɗe e dow gonga ko wawi wonde fof ene wayno ko kanƴi galleji ɗi foof koɓe haɓɓoɓe juuɗe mabɓe janggo ha heddi galleji jeydiyankoji dépendiɗi e état ko wayno RTS ko wayno Soleil ɗum ko journaux ji binditeɗi ko ɗin tan goni liggotoɗe jang ko heddi ko foof guila e téléji mum ha e ko windete kayitaji ha kadi ko windete e nder ɗum ɗo e nder internet ne wayno taw ko kanko ko jeydiyankagal koko woni koye grève ñalawma mardi janggo toon to Sénégal hande toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko ñalli hande ko toon to Rwanda ɗum noon ko notiyade invitation mo kanko gardiɓe leydi Rwanda hono Paul Kagame o wonno ɗum pour ardiɓe leyɗele walla ardiɓe laamuji ko ɓuuri hewde leyɗele Afrique tawede cérémonie investiture mandat makko nayaɓo ardade leydi Rwanda kanko Paul Kagame jaaroy duuɓi 60 en wayni ko oɗo woni mandat makko nayaɓo kadi mo gagni woteji baɗɗi toon to Rwanda pour ardade leydi Rwanda e ɓeɗon tawaɓe ene jeeya hen yimɓe hewɓe ardiɓe leyɗele laamuji ɗum noon wayni ko kanko Ousmane Sonko kanko ne représente toon ko Bassirou Diomaye Faye profite noon kanko Ousmane Sonko o wawi kadi joddade Paul Kagame ɗum noon koye nder jonde kamɓe tan ɗiɗo pour kadi wawde wostodirde miijoji ko fate laamuji leyɗele mabɓe ɗiɗi Sénégal e Rwanda caggal muɗum noon kanko Ousmane Sonko e nde ummi toon nde o rewi toon to leydi Mali ɗum noon hande tugnade kadi journal o kanko Ousmane Sonko nde yetti toon to Bamako ene wayno jaɓɓimo aéroport ko hono premier ministre mo Mali jaɓɓimo toon to aéroport ko Choguel Maïga ɗum noon haade makko kanko hoore makko fottude gardiɗo leydi Mali hono Assimi Goïta ɗum ɗon caggal nde nde fucide journaliste yo wi wonde ko ene wayno ko so ari ɗo en leydi Mali o ari koye leydi makko kanko hoore makko leydi ɗum noon o yetti kadi jokkodiral gongal hakkude Sénégal e Mali o wi omo yetta aussi hono premier ministre leydi Mali Choguel Maïga jaɓɓungal ngal waɗanimo ko e kañum kadi e membre uji gouvernement muɗum ɓe mbawi haldude gueɗe kewɗe surtout gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe henna ko sohlaji joni e kadi nani koɓe mbawi famodirde hen o haalni kadi Choguel Maïga ko so tawi o ari leydi Mali o ari koye leydi makko kanko Ousmane Sonko hande o wi wonde ko ndeɓe goni opposition ndeɓe goni lundiɓe nde ko kamɓe gonno idiɓe wawde wullitade walla wawde filtinde e hande ɓe continue filtinde wonde embargo mo kamɓe leydi Mali mbaɗa ɗum noon ko sanction ngaji mbaɗa taw mbaɗa e mabɓe ko organisation CEDEAO way ɗum noon kadi e malheureusement kadi ɗeɗon leyɗele kadi ne jeeya hen leydi Sénégal kono noon omo siftina hande leydi Mali hay goto jogorani rewde Sénégal walla hay goto jogorani hutorade Sénégal pour wawde leptude walla bonnude deejre wonde toon to Mali o wi kadi ne wayno ko no haali no Bassirou Diomaye Faye haaliro discours mum ni o wi wonde koɓe respecti on décision ɓeɗo leyɗele jeeyaɗe e AES no Mali Burkina Faso e Niger pour wawde men yaltude CEDEAO e wawde men kadi maade fedde mumen ene wayno ko maɓe continue liggudade mumen ene kadi wonde ko hay goto wawa wajade neɗɗo jeeyaɗo e panafricanisme holno continuirte liggudade famille muɗum donc wi wonde ko ala ko waylata hakkude walla leydi Mali leyɗele Sénégal walla leydi Sénégal leyɗele keddiɗe ɗum noon ko kanko Ousmane Sonko jillu makko walla jillu makko toon to Mali caggal nde ummi toon to Rwanda. Habaruji men international cakkitorɗen ko toon to Mauritanie.
e tungnade kadi ko winda e journal biyeteɗo le quotidien de Nouakchott hono kamɓe cour d'appel gonɗo toon to Nouakchott ɓe mbawi salade ɗaɓɓande nde ganduɗa kamɓe défense makko kanko ancien président Mohamed Abdelaziz wanno pour yo oppe siftinde on tan koye dumunno ɓennunoɓe mbaɗino ɗaɓɓande wiide wonde ko omo jogui caɗele cellal ɗum noon eɓe ñaagui yo oppe kadi ene wayno ko walla kadi yo walla kadi o yalta leydi ndi o safroye tumnadi kadi kanko gardiɗo coordination avocat ji makko kanko Mohamed Abdelaziz kanko biyeteɗo maître Mohamedene Wuld Eccidou o wi wonde altine hannde 12 lewru août hewtande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi taw waktu ne yaara e 4h30 to Nouakchott e donc ene wayno ko kanko oɗo avocat coordinateur o wi wonde ko ɗum ɗo fof ko gueɗe lundiɗe hono ministére toppitiɗo ko fate affaire publique ko haalno ko hen e ɗum ɗo kadi ko hunde lundinde hono ko foti waɗede si babude koɓe e ñagugol mabɓe ɓe jinno ko wonde client mabɓe wawi rokkede liberté provisoire beele ne wawa safrede won ñawuji grave ɗi wondi kono ne wayno ko fama hen tan hono kamɓe cour d'appel mo Nouakchott ɓe calima ndeɗon ɗaɓɓante hande habaruji men fatude Mauritanie toon to Indianapolis suko Mauritanaji goto biyeteɗo Saad Eddine Ould Riha ene wayno o warama toon hakkude aljuma jaam e subaka samedi noon ene wayno ko kanko oɗo wara ko caggal nde yimɓe pellodiranno ene wayno ko goto e mumen fellimo kural o maayi toon noon ko wara koye wuuro wiyetego Indianapolis tungnadi habaruji gomiri toon to police ɓe mbi wonde ko fellodirannoɓe ene dogui kono ene wayno ko ɓe goni koye yiilede hande toon to Mauritanie tungnadi kadi habaruji gomiri toon Nouakchott le quotidien de Nouakchott ene wayno ko yimɓe kadi nanggama toon to Nouakchott tawne jogui cocaine ene jogui kadi botelaji ɗi ganduɗa badɗi alcool ɗum noon e wayno tungnade habaruji ene nanggaɓe ene wonen tawaɓe ene jogui ken wona 45 butelaji jaram kala ɗam ene wonde kadi 37 kanuji boisson ɗum fof ko boisson ngaji alcoolisé tumnade kadi neɓe kalirni mbi wonde kadi won yimɓe tato kadi won yimɓe kadi nanggaɓe hen surtout yen hen goto ko kañum représentant compagnie aérienne gonɗo toon to Nouakchott hen goto kadi ko citoyen asiatique e goɗɗo kadi yimɓe ɗi heddiɓe kadi ko nationalité africaine ɓeɗo sakkireɓe nanggue en noon nanguira kadi kene jogui nanga koye diwan Tafrak Zen taw nanguiɗo men ko police Tafrak Zen 3 taw koɓe jogui kamɓe koye mabɓe kene wona gramuji jeetati e feccere taw ko ɗum ɗo ko cocaine e ɗum noon kadi ɓe jogui kadi boisson ngaji goɗɗi ɗi ganduɗa hen taw ko boisson ngaji kaɗaɗi ko wawi wonde fof en wayno oɗo sadio ɓe jamirama yooɓe nawe toon to tribunal pour ñawore mabɓe siftinde tan ɓeɗon yimɓe joya haalaɓe ene wayno ko hen tato ko étranger ji heddi ɓen ko yimɓe jeeyaɓe toon to Mauritanie bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogonnoon hannde oɗo ñalawma altine hawri ko 12 lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi yen mbaal jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama.